bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En calmini khalifaɓe diini kono kadi en calmini khalifaɓe aada. En calmini ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Habsatu Coumba Hamme ha yetti Dawoudou Gueddade Maymouna Tafsir Dawoudou Mayrata Samba Gaysiri tanum arɗo guerlel ko noon kadi ni en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen kawral e belade Allah en garti e tongode men temedere e nogas e ɗiɗi émission holmo woni an tawana bismi so tawi on jii tawde ko ayawa habrirde ma on keptin holi oɗo ko Alhaji Abou Ndiaye mo Madina Gounass so tawi en kaaɗi ɗon tan ina yono gandumi ko woni ko yeeso no pular wirata ni ko fayi ko e nagge nge fof heƴata e barme he kono ma en eta wooda ko keɓɗen e makko kadi ne sohlunodemo e kanko ɓittede e faaɗede hande ko ɗo e Pindi TV e émission holmo woni an joni en mbatta so wona tottudemo o salmidira e yeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV. Assalamu aleykum Alhaji Abou Ndiaye. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba modi mi salminima mi salmini karallo mi salmini kadi kala bandiraɗo gonɗo e yebde ayaw men Pindi TV en calmini kadi mawɗo galle o mawni men Abou Samba Diop e dendagal ɓe ganduɗa en dilla e galle o rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe e kala jeeɓowo yewtere holmo woni an goto fof to woni ene woni en dokki ɗum jungo en mbi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ɗum noon ko noon haade men woɗɗoyde joni en jahat toon to rési Adama Diop o artana en o waɗani en dartol gurdam Alhaji Abou Ndiaye. Adama Diop bisimilla. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere mon holmo woni an e tongode temedere e nogas e ɗiɗi bismi hande ko Elhadji Abou Ndiaye jaydiyanke o yi aduna koto Madina Gounass wuro diine ngo ceerno Alhaji Mamadou Seydou Ba tawetego e nder diwan Kolda falde Welingara jinnaɓe makko ko subalɓe ferɓe ferduɓe to wiyete Hordolde wuro tawetego e diwan Matam falde Kanel eno adiri e kala ɓiɗɗo julɗo ndew heeɓi duuɓi jeeɗiɗi jinnaɓe makko nannimo e Alquran caggal ɗum o naati e jangde duɗal pular e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e joyi kono yeehi ha hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeenayi Mamadou Samba Diop e garangal mum to wuro teddugo ngo Elhadji Abou Ndiaye heeɓi fartangue jeeyede e heblanoɓe e ngal ɗemgal pular no haniri ni nde yeehi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati o watti jangguinde ngal e ballal fedde ɓamtare pular Madina Gounass nde o ardi ko adi ɗum e hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi o naati e jayndiyankagal e ngon seto ceerno o yaadi e kala nde ngo ummi e ballal Ibrahima Saydou Dia jayndiyanke ina wonde ceerno Jalaluddine Ba kanko Elhadji Abou Ndiaye e darde makko fayidinde to RTS ha RTS Tambacounda kamne 2STV dental ngal tinama andama won e nokkuji kewɗi e windere nde e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom haalirde Sompa e Madina Gounass indira Daka FM o ardinande jibini Daka Media darde makko yonde yiya teska bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum min jubbanno on e gurdam o gorko dariniɗo diine e pulago. bandiraɓe ko noon caggal dartol gurdam Alhaji Abou Ndiaye oɗo rew holno ɗum waɗema? en jettima kanko Adama Diop ko adi fof kadi mi sikki ko haali ko ene wayno o tongi fof e nder gurdam ɗam sabu gurdam ɗam wona kewɗam fayida no fewi ha ɗam ronka jangguitede waɗi fayida tagui e saaha daɓɓe mo haali ɗo e karallagal makko wawde ni ɓeydude hen hayni ko ala e men eɗen jettamo ko ardi fof no wiiri ni wonde min komi Madina Gounass najo kadi jeeyami ko Madina Gounass ɗonne kadi jibinami ɗon janggumi ɗonne kadi mawnumi ɗonne kadi gonmi e gollade eno wiiri ni e kitale ɗe o haali ɗe e jinna kadi ko ferɓe en pirani Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam so Madina Gounass ko wuuro fergo ganduɗa sinci ɗum ko jiyaɗo Allah moƴƴo mo ganduɗa andira tan ko l'islam gila feeñi aduna andira tan ko l'islam sabu koye duuɓi makko tokosi gila mo yaara e duuɓi nogas jeeɗiɗi anda won ko jogori feñje e makko
gila to cilon walla ko adi ɗum ni walla mbiyen gila to gijilon sabu koye duuɓi makko sappo e jeetati o yii nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam taw ko ŋaasa ŋaas wadde so tawi on sinci wuro tawi kadi ina yaara e duuɓi nogas e jeenayi walla duuɓi cawantati walla duuɓi cawantati e joyi wadde so tawi hoddirama ngon wuro neɗɗo jeeya mum ko l'islam woni ko wiyete woni ceerno Jama Seydou Ba weli Allah woni makko jinnaɓe gari abbademo toon gari ferande Allah hono il faut piritani kanko ne jinnaɗa mo immi ko Fouta noko biyeteɗo horndolde no Adama joni e diwan Matam falde Kanel ko wiyetere Allah peeñƴen hen Allah walli en kadi ne peeñƴen nde en maskaki ɗum en majjani ɗum kono kadi en giwani e majjum woni gurɗen ɗum gila nde jibinɗen nde haa ɗo jooɗiɗen hannde ɗo en jaltani e majjum tena kadi en ñagaki Allah ko ne itta ene majjum heddine reɓa ne yaaha aduna ne yaaha e fofo tan kono kam ko gonɗen mum ko en jiyani ko ɓuri ɗum te ñande fof kadi eɗen ɓeydo nanngude ɗum juuɗe sappo mi yettima Bamodi an mi yetti Adama e dendagal bandiraɓe yewɓe kala tigui rigui jaɓanten nde tawno eɗen mbawno haalde galle Alhaji Mouhamadou Saydou Ba radiallahu taala anhu kono noon en jubbat nde tawno wonko heptinira hayso ɗum ko hoore hol ane natɗa e jayniyankagal e holto mbaɗɗa heblo mum kadi min nanmi e jayniyankagal ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi noon 2004 kadi hunde foof e gueɗo mum tan kono nanmi e jangde Pulaar ko hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e joyyi 1995 ko nden puɗɗi winde nden alkolol Pulaar 1999 no wiiri joni nder taarih o ni maw sama jom murtuɗo adi Madina Gounass jeeyami e ngon heblo lebbi 4 jaltumi jangguinowo Pulaar joguimi duuɗe kewɗe e Madina Gounass a wawa yidde Pulaar noon tawa yiɗa yimɓe yewtoɓe e ɗemgal Pulaar hande radio ji ɗi no mbayni nden wona noon wano sa yiiɗi hebde émission Pulaar ma nangga radio Sénégal keɗɗa ko en Tijane an mine e diwan amin on saaha e radio Kolda wodano wonno ko radio Tambacounda musidɗo goto nan ɗo ne wiye Ibrahima Seydi Dia kam woni ceernam kam kadi parnortomi kadi kala ko mbawmi dañde e ngal ɗo meccal soko ɗum teddugal soko ɗum ngaalu e kala ko ɗum wawi wonde kanko woni sababu lawol gotol Ibrahima Seydou Dia jettamo l'an 2004 o Idrissa Seck mo ganduɗa hande ne ardi goto e landaji politique ɗo e nder leydi ndi parti biyeteɗo woni gardiɗo jagorɗe leydi Sénégal e ɗen balɗe tan nde o ardina ɗum nde on waɗa jillu e galleji diine Sénégal jolanimo noon yettade Madina Gounass nde jolanimo yettade Madina Gounass min noon Ibrahima Seydou Dia komi kettoto ɗum e nder kettotomomi ɗo ena jarana kam windudemo leydi nden hay téléphone aji ngala sa weltima yewtere neɗɗo ka windat sa windi nawa min nder mi teski e kala yontere laabi ɗiɗo jogui émission omo jogui émission wiye Fore Pulago watta ko ñande aljuma omo jogui émission goɗɗo wiye Kumpital watta ko ñande alet kala hen yewtere nde yonti mi waɗa lettere so mi windi lettere nawami ko poste jawmi ko 95 lettere yaaha yettomo so yettimomo o jangga ɗum omo welto hen mbiɗo welto hen ha noon Idrissa Seck ne ara Madina Gounass omo yi bindam Pulaar ɗiɗo mbayni kanko e ceernamo omo welti hen no fewi omo andi ko jangguɗo Pulaar woni ɗo o ɓeyde Idrissa Seck ne ara hande Madina Gounass te hande ko dimanche hande ko Kumpital mbiɗa ñaaguima so tawi o ari o hooti mbaɗna kam cimtol e garangal makko e Madina Gounass Allah waɗi nde Idrissa Seck ari yewtide e ceerno waɗi fof waɗano ko a gasne Idrissa Seck yeehi nde mbammi cimtol ngol e raɓɓiɗina tan taari ko onno kadi yaari banggue juuti no fewi sanne mbaɗa momi cimtol tongan momi holno Idrissa Seck ardino ceerno jaɓɓorimo e fof ha gasi haw hooti kanko ceerno mo welti o wi Abou guila mi kuppani téléphone o Abou tuggude oɗo ñalawma hande mi wiyatama nelaɗo RTS mi wiyatama nelaɗo radio Tambacounda kono mi waɗima nelaɗo ndeɗo yewtere wiyetene yewtere Kumpital e kala yontere lawol gotol naate hen aɗa humpita min ko kewi Madina Gounass ko kewanta ceerno e ko kewanta dental ngal ko ni natirimi e jayniyankagal e nder nden yewtere ɗo mbiyeten ko 2004 puɗɗimi to banggue golle jayniyankagal nde puɗɗimi tan kadi ko nen jokkirmi e golle jayniyankagal ngal tigui so ɗum ɓe ni jaɓanten ko holto gadoriɗa e kaalirɗe mala ko ɗon tan walla ko caggal ɗon gadimi e radio Tambacounda saabu nde min jokkodiri nde tan han kadi Allah kadi e muuyoji mum ene yaaha e 2004 2005 kanko ceernamo waɗi accident koyngal ngal heeli accident moto Soditex o gollata ɓe totti moto o wawa moto kono alaa sago jangga o eti jangguɗo balɗe ɗiɗi ñanta ɓera nde o yani nde o heeli nde namde goɗɗe maaro hen nde o heeli nde gimmi Madina Gounass garmi Tamba garmi salmindemo
taw mon hôpital régional Tambacounda ɗo kisa ñande hen ene hawri e yewtere kumpital ɗum waɗi ñande hen nde yewtere nde yonti o wi min e musidɗam Abou Niass men maare namdal ngal yomin jaawi mbaɗi a yewtere nde o noddi radio ngo yomin jaawi mbaɗi a yewtere nde ko ɗum waɗi ko ɗon kadi puɗɗimi yaade mbiɗa waɗi a yewtere e radio taw kanko yamiromo kanko Alaji Ibrahima kadi o sellani Tamba ɗo mon hôpital mo leeli o sellani o yiɗa pulagu ngu yeewe o wi min sellani nam on noddanno kam hande jeehi mbaɗo e yewtere nde ni min puɗɗiri wadde min jeehi min Abou Niass min mbaɗi yewtere adande ene RTS mo Tambacounda foti laabi mbaɗɗa ɗon e RTS Tamba waɗi jewte kewɗe sabu mi waddi makko kanko ceernam Alaji Ibrahima caggal nde o selli mi waddi makko jewte caggal kadi sahaji o daña ɗanle wotere to yiɗi yaade o nodda kam wiya kam ko jeehowo ñalawma naggam ar lomtoɗa kam ɗo e nder yewtere nde mi ara kadi min lomtomo ɗon hayso tawi ni waɗi gueɗe musɗe battinɗe e am min battinɗe makko kanko sabu sahaji o wiyata yomi lomtomo e nder yewtere hani mi ara mi fuɗɗo yewtere nde ardiɓe galle o gara mbiya kam yaltu émission yomi yaltu yewtere nde sahaji mettuɗi musɗi guurani e nder saaha kono hatta min jokki golle tan ko yettere Allah te ɗum ko caɗele teskini aɗa wona émission woɓɓe gardiɓe galle o hoore mum gardiɓe galle hoore mum aɗa wi kam wonde yaltu ɗum kalannoɗa ko holon fonno sabotono ɗum ene jeeya hen yewtere wotere kanko totanno kam jewte mbaɗatmi ɗe kanko wiyatno kam ndeɗo somi fayi yaade ndeɗo yewtere pawta ni ñande hen pawnomi ko yewtere jeyandiyankoɓe fulɓe ko fedde UNESCO hebluno nden ɗon yewtere jeyandiyankoɓe ne tawi hen hewɓe ceerram joguino lefol ngol wi ñalawma gaddi ɗo faw ngol lefol ngol noon pawmi jooni waɗi présentation mi gasni mi fawi lefol ngol kono mi suwata woynade hakkude ɗo ko ɗon mbiyam mi yalto émission o jaltumi noon hatta koɓe nani koye lefol ngol welaniɓe walla ko mi anda ko ɗum kam mataw ɗum kam han kadi min bittuyani ɗum mina ceernam fof tawno e mbiɗa hoddiroji Allah saɗa gonmi hoddiro Allah hay ko hunde dawru tan taw ko caggal hatta min jokki golle min jaada e nder yewtere nde kam ne yaaha jewteɗe ne guudi ko yettere Allah kam ko noon tan tigi ɗum noon laaɓi ceer joni en ɓosat seeɗa holno jiruɗa wonde jayniyanke e ɗemgal pular ko hunde musde jayniyanke e ɗemgal pular ko hunde musde sabu ko adi fof hayɓe gonduɗa ɓe ɗeɓata wawde famandema so tawi wuuri e rendo hayɓe gonduɗa ɓe mbawa famandema holno woɓɓe mbawata famandema ala ko haali o heddi ala ko haali woɓɓe ne mbawata famandema sabu hande holto teskorɗa e nder jaydiyankoɓe mbaɗanaɗo gueɗal mawɗo ngal mantinigal tawi wiye ngal ɗo gueɗal waɗanima ɗum ko fulɓe nam fulɓe ko moƴƴuɓe sa ari e mabɓe ɓe ñamminte ɓe jarnete ɓe teddinte ɓe jaɓɓotoma e gueɗe mbaɗe noon kono neɗɗo fof wonko handi a yi waaɓe no bamodi hande e radio ji goɗɗi walla téléji goɗɗi holko jogui mi rokka yeru ceernam hamme amadou li hamme hande ne handi e galle Dakar wallahi hamme hande ne handi e oto mo ganduɗa hay goto e jeyandiyankoɓe ko wawi wonde fof ɗemgal joga ko ɗum kono hamme oto mo jogui hol galle mo jogui hol sa witti to banggue gurdam makko e baɗal makko Abou Sambou Diobi ko nandi hen mawɓe men ɓe ganduɗa ko ɓe jeeɓeten firti ko ɗum hunde musde wonde kono jomumen ne jogo public e yidde gollande leñol ngol e yidde gollande ɗemgal ngal e yidde gollanade pulagu ngu woni hay hunde wawa wayludeɓe ɗum soɓe dañi eɓe jondini soɓe dañani eɓe jondini sa rokkiɓe ɓe belto sa rokkaniɓe ɓe jannata kono kam ko wonde jaydiyanke e nder leñol ngol ko hunde musde nde weeɓani kadi wonde tagui hewɓe gonda ha ɓooya tan so dañi dame goɗɗe tan kala heewiɓe jiiɗa ene keddi e ɗum ɗo ko dañani dame kala dañi damal yahat kono en jettiwaɓen ceerno hamme en ceerno abou en kamɓe kam eɓe jaggui ɓe gaccani foof nan eɓe ne jeeya hen Aboubacry Sy conseiller président de la république o kalanɗo en hamme wonko foti waɗanede kono e ɗum leela Aboubacry Sy ka moƴƴo kono yeeƴo alhaji hamme en ceerno Abou Ndiaye en ni alhaji ɓen fof ko hen jaa wonde hande jayniyanke hande o jayniyankagal hande ngal holno jiruɗa ɗum jeydiyankagal hande ngal ko ardi hun tawna ko hunde nde ko dokke Allah aɗa andi ñanden ɓinguel men ɗaha Moussa Ba ne waɗi invité gardiɗo E-Media e Daka FM en calmini ɗaha Moussa Ba soko waɗi yewtere komo haala kanko yani komo invité o no wiya wonde diplôme aji hande hay hunde firtani mi dañi diplôme naggam mi dañi diplôme naggam hay hunde furtani ko firtuko yo gollu ko ene matini ko rendo ngone wawa fawde junggo tan annaka ɗum yeru min e baɗon am min diplôme jeyaniyankagal mi jogaki hay diplôme goto mo jogotomi taw ko jeyaniyankagal rokkimo sona noon to banggue hebloji balɗe ɗiɗi balɗe tati mi daña ɗum mi naata e nder formation ngaji mi daña diplôme kono mi janggani tan mi wurani tan gurdam jeyaniyankagal
ha kemmi diplôme mo ganduɗa ne wiye oɗo ina wawi ardinde kam galle média galle gardiɗo compital saabu wiyete ko ardi foof ko ya jogo il faut comme won diplôme mo ganduɗa mo namdeteɗa keɓa baccalauréat ha gasna nde puɗɗa wiide ɗo yahata ardo radio walla télévision ko nandi hen kono min e mbaɗum am gurani ɗam ɗon gurdam wadde firti wonde hen nde ko dokke Allah so tawi Allah rokki neɗɗo o e wawde jogade ɗum e wawde wonde ɗum tan gonɗina ɗum so tawi a gonɗini wonde ɗum ɗo ko dokkal ngal Allah rokkuma an oɗo neɗɗo nderɗa e maggal mbaɗɗa hen kala fodde ma tan daña hen teddungal ngal te teddungal ne waɗi aduna teddungal ne waɗi lakara teddungal lakara ko gollande Allah jomiraɗo subhanahu wa taala kono teddungal aduna ko gollande yimɓeɓe taw kala ko gollanɗa yimɓeɓe eɓe belto hen eɓe daña hen nafoore wasa wonde noon waɗande yimɓe beele yomi tine walla yomi ande ala woto neɗɗo wuuri noon e nder janiyankagal e nder yonta hande yomi tine yomi ande ala wuur beele so tawi mi wuuri hande e nder ko gurmi ko yimɓe mbaɗanat mi ɓe jiiya hen nafoore koye mabɓe wooda ko mbaɗɗa ko ganduɗa ina nafta ɓe kamɓe e koye mabɓe nder koɓe jeeɓatma ko walla e nder koɓe keɗotoma ko caggal ɗum sa gollani Allah janggo lahara sa hoti ket tawa ɗum toon tigui laaɓi eɗen ɓosde e hoojomaji men kono tigui ko mbiɗa ko diplôme o no moƴƴi kono noon gollude yeyde tigui ɗum ko haala cellu ko woni ɗon funere compital holko addi ɗum mi haalnima nane Abou Niass o jeeya ko walla hande o mon ɗo woni koye impôt et domaine ɗo gollata en calmini Abou Niass mo walla komo walla o jeeya kanko no wonno ko Tambacounda ko projet goto adduno on projet jangde Pulaar kisa o woni e nder Tambacounda watti Ibrahima Seydou Dia so tawi ene yaha radio nodda min minen ɗiɗo min gar min jaaha so min jettima min kurlo tabal radio ngal Ibrahima wona hakkude Abou Niass heeɗaga Abou Ndiaye heeɗaga no heewi haalde ni ɗo e haalde nde ko musidɗo mon Ibrahima Seydou Dia ene wondi Abou Ndiaye Abou Niass e lawol gotal min jotti tan hawi funeɓe compital funeɓe compital Abou Niass Abou Niass Abou Ndiaye hankkadi funeɓe compital tuggude e nder yeeso kanko ceernam watti somin jooɗima tan wiya ko funeɓe compital so goto amen yeehi nokku goto Abou Ndiaye funere compital Abou Niass funere compital watti goto amen kadi so yeehi hoore mum tan wiya funere compital inde nde noon teddinmi nde wona teddinde inde nde ala ko teddinde ceernam ginnuɗo kam inde nde saabu mbiɗo weltori golle makko hen sahaji mi yaha min hay ko mbiyata kam Abou ko wiyam funere compital ɓuren saabu mi teddi Ibrahima Seydou Dia mbiɗo waɗimo to nder ɓerdam ha to mi waɗani hay goto caggal kam Allah e nelaɗo mo Cheikh Tidiane e ceerno e jinnaɓam hay nokku goto hay goto mi waɗani e nder ɓerdam nde so wona Alhaji Ibrahima Seydou Dia saabu kala ko dañmi en ngal ngal ɗo meccal teddinami hen ko kanko en jetti ceernajo on feewi tigui joni hakkude ma e galle ceerno mawɗo o ɗum kam mi haalima nani wiyani ko ɗon jibinami neɗɗo sa jibinama e wuuro a mawni e wuuro a janggi e wuuro a dañi gollal kadi e wuuro kadi a dañi teddugal wuuro fo sikki ala ko kono min ji jalti ceerno fof ko Madina Gounass dañi Madina Gounass hakkude me gallaji Mor Seydou mi wawa ɗum haalde mi yettata hen noon Ceerno Dialloudine Ba ganduɗa kala hunde ene waɗi sababu sabu mi wawno janggude mi wasa jeeyede e gollonoɓe ceerno mbiɗa wawi janggude mi wasa jeeyede e gollonoɓe dental ngal kono tan beela no wiiɓe gona almudo gona jayniyanke cawdoɗa ceerno aɗa andi heewi hannde jayniyankaga ngal won hen eɗen mbawi wiide ko mataw cuuɗoto walla kulat walla mbiya to banggue jayniyankagal ina waasi yamir ɗum kono no gonka ma e galle ceerno ka almudo ka jayniyanke ka jahowo ka gartowo beela no wiiɓe weeɓani saabu neɗɗo wonko sohlata wonko jiɗata e ko nandi hen kono so tawi a teftima ɗum tan ne wawi mbasa dañde ni ko nde gonɗa dañde ko te ko dañca e ceerno kokoye makko tan mbawɗa ɗum dañde ɗum tagui mbiyami ni wiyaten Ceerno Dialloudine Ba saabu nde o yi kam gondumi e Ibrahima Seydou Dia o yimiro ko kabaruji RTS Tambacounda e nder yewtere compital o yi kam mi ari wondanamo e ceerno kanko yadanno e ceerno omo waɗa gueɗe makko omo nangga haalaji ceerno omo France nde hitande e 2004 o e hoore mum foof ko banggue gollam ɓe jeeyani kam fof ari ko e nder 2004 foof yuppi am lawol gotol o yi kam ɓaymi ala ɗo ko France gommi yadanam e ceerno woni puɗɗum yadde e ceerno lappol gaddunol min jeehi ɓundu ziyara ceerno jamano ɗayif hankkadi min jaari noon dakaji ɗi fodde lewru eko fayi koye ballal makko kanko Ceerno Dialloudine tuggude e nden noon ha ɗo koye juuɗe ceerno gonmi mi yaltani e juuɗe ceerno komi jeyandi yenke ceerno kadi komi jeyandi yenke dental ngal heddi noon mbiɗa yetta Allah yettude Allah woni gona e golle ha jiiya ɓurɓe mo wawde peeña e nder hen nde peeñmi nde ha Allah walli kam hande sukaɓe fof wonɓe hande e Dakar Média ɓe ɓuuri kam wawde gollal ngal
on jii hannde hay ɗo e piindi radio mi neldata kabaruuji to radio fulɓe mi neldata kabaruuji to RTS to ngannduɗaa to mi jogii ɗon salaire miɗa yoɓee mi neldata toon kabaruuji holko waɗi ɗum komi dañii sukaaɓe ɓurnuɓe ɓernde kadi ina mbaawi golle ɗe ina mbaawi kadi ko ɓuri ko mbawmi ko mbawmi jeyaniyankagal ko ɓen sukaaɓe karallagal ɓe jogii hannde ngal pinal ɓe jogii hannde ngal e ballal ɓe jogii hannde ngal mimi jogaaki ɗum gaccirmi ɓe ɗum tagi hay to baŋnge ceerno to e hoore mum sahaaji wonto ceerno yahata walla ɓesngu ceerno yahaka mi itta sete yaade maɓɓe walla sukaaɓe won jaade maɓɓe ala wonaa wonde mbiɗa woppi walla mbiɗa sirti ala ko mbiɗa heddi heen haa e ñallungi hannde kono ɓeeɗo ɓuri kam waawde eyi komi ɓurma waawde no yettiri Allah ɗum yettiri ɗum Allah min tagi mbiɗa welti mbiɗa yettiri Allah e wonde e meccal haa sukaaɓam ngara ƴettana kam ɗum taw kam ina ɓumna kam ɓernde woni ɓe gondumi hannde e Dakar Média ɓe ko alda e limtude siftorande yimɓe seeɗo tan nde wonnoɗo RTS ɗo aɗa jogii ɗon ko keɓata hay sinno ko seeɗo yimɓe ɓe mbasa wiide tan mi yeehi ha université Cheikh Anta Diop mi joguima diplôme naggam e naggam hollirde yo yimɓe dutto e needi diine ndi jangguinaɓe diine jangguina needi kolla seerem ɓene jeeya ɗum ɗo woni misal mo dokkirɗa o aɗani woni won yiɗɓe yaade hannde RTS walla mbiyen won yiɗɓe yaade makko ɓeeno koɗi makko Allah no rokkuma hakkille jaajɗo beela alani ko jawɗa so tawi koɗo banggue RTS tan ɗumninen seeɗo golle mum hakkude mum e Madina holno jiruɗa ɗum beela ala tan ko jawɗa ɗon seeɗa e on banggue tan so tawi wonko ngakkede wadde e ɗum kam ko ala yawru sogal sabu goto watto hakke bawɗe mum hakke bawɗe mum tan hakke yidde mum hedde noon en mbawi wattude hen ñagude kam hikka kadi en jettiɓe no fewi sabu ko RTS waɗi hikka Dakar ko meeɗa ɗum waɗde hen lawol gotol nden ɓe garatno ɓe gonda e yimɓe Dakar so tawi mawɗo leydi ari tan ɓe taggat bagasuji mabɓe koota en jii hikka ɓe goni toon ha ñande cakgol ngol hurmoɗa ko direct ɗum eɗen jettaɓe hen kadi en mbiyaɓe yo nden yo ɗum jokku ɗum darto sabu ene jogui nafoore nde ganduɗa om ganduɗa nana e nder ladde nde walla e nder nokkuji goɗɗi nan caggal leydi wawa dahmita tan ko yebde RTS wawa yiide golle Dakar welto hen ɗum tagi eɗen jettaɓe kamɓe RTS e ardiɓe mum kadi eɗen cembinaɓe eɗen ɗon golle woto darto han kadi so Allah jaɓi tigui hakkude ma e kaw Abdoulaye Walle Ndiaye e kaw ko moƴƴo tan ne yiiɗi kam neɗɗo yiiɗima tan ne wawi waɗandema hunde foof tagi hono kalten nani ko nde rokki kam oto ma won hitande joni ndu lewɗo lewru wonno walla lewru darto ndu mbiyat Ibrahima Kebe haaldima radio fulɓe wonde on jii hankkadini kam en gandi jeyandiyankoɓe fulɓe mbattama hakkille sabu Alaji Abdoulaye Walle Ndiaye rokki Alaji Abou Ndiaye oto o jarama no fewi e inde jeyaniyankoɓe foof en jettimo ɗum tagi eɗen jettamo ko yidde komo yiiɗi en tan sabu guila 2016 gandumomi mbiɗa andunomo sabu ko Madina Gounass o jeeya Madina Gounass min jibinami golle makko ne goodi e Madina Gounass te golle ɗe watta ɗe fof ko golle labtuɗe kala gollowo ene gollana l'islam ɗen golle mum ko labtuɗe ko ɗum tan woni ko wuuri e Madina Gounass kanko waɗi Dakar FM kaɓirɗe mum gaddunol 2016 kanko waɗi radio ngo suumi kanko Abdoulaye Walle Ndiaye kaw Abdoulaye Walle Ndiaye 2017 radio ngo suumi o watti kadi hono ko watno ko ko yettere Allah hannde galle keso mum jiyeteno kanko waɗani ɗum Dakar Média kanko waɗani ɗum Madina Gounass firti kanko waɗi galle o reftu ɗon kanko waɗi galle o waɗi radio ngo waɗi télé ɗe kadi o saaha o mona e matériel o kala ko sohlete to banggue matériel radio et télévision o saaha o moni hen ɗum jeeya ko addi min ɗo so Allah jaaɓi ko matériel kadi jaaduɗo e jamanu mo ganduɗa ala hen yawre ɗum tagi kanko o yiɗam tan to nder ɓerde makko to woni hay hunde goɗɗum wawa hejjo toon so wona gollande en ko eɗen beltoro ɗum tagi guilde rokki en oto ha ɗo en jii ko waɗa e Madina Gounass ko caggal ɗum en jii ko woodi joni ko te enen ɗamini ko ɓuri ɗum mawnude immade e makko fewde e aduna o wiyata immade e makko fewde e Madina Gounass nden tawata min mbaɗi hadre walla fewde e Sénégal tawata mbaɗi hadre saabu kanko o wonata mo Sénégal ala komo fulɓe komo julɓe komo windere nde kala wadde ɗo e yeeso ma en jii ko immi e makko taw ene feewi e windere nde nafta ɗum taw immi ko e makko kanko kawala Abdoulaye Walle Ndiaye fewde e nder windere nde kala goto foof tinata hoore mum e ngaalu makko tintata hoore mum e ngaalu makko andat kadi hoore mum e ngaalu makko kono kadi naftorto kadi nafa hoore mum e dow ngaalu makko tawno ko holli ko e ko gonɗen yiide ko koye gonɗon laawol o woni ñaagoɗen Allah tan yo Allah jutnu gurdam jumaji ɗi nan hen min jii ko ɓooyani ko ɗon e sancieji mawɗi ɗi waɗi ɗum noon en ñagantomo tigui yo Allah jutnu gurdam makko ɓeydinamo cellal ɓeydinamo sembe e hattan e mbawka o ɓooya wonde ɗo so ɓooyi wonde ɗo gurdam makko woodi tan ko nafoore l'islam o ko nafoore julɓe kono kadi ko nafoore fulɓe ko nafoore windere nde kala keddorɗen ko hojomaji tati kono noon gartuten koye Dakar FM Dakar TV mbiyeten ko gardigo to banggue radio ji fulɓe
gardigo ɗo banggue teleji fulɓe beela e ɗum weeɓi wona hunde weemde sabu ardade neɗɗo weeɓani neɗɗo tan goto nde gartotoɗa ɗum weeɓani sakkane denninta fodde yimɓe 40 walla yimɓe 50 ko nandi hen wiye ko woni gardiɗo ɓeeɗo te kadi ɓen fof ɓe mbiyata ardiɓe ɓe aɗa andiɓe andi so tawi ko hono ni wonmo ganduɗa anda holto joftoyta omo ganduɗa anda joom suudu mum omo ganduɗa anda famille mum garon tan kawron ɗum nder galle o ngolon jehon minen comme Dakar Média hande goto foof mbiɗa anduma mbiɗa andi no koɗɗa mbiɗa andi joom suudu ma mbiɗa andi miñe mbiɗa andi mawne mbiɗa andi no gurduɗa mbiɗa andi hen saahaji mi wawi mi andi hay ko ñamata aɗa andi sa ardima yimɓe mbaɓe noon wona hunde webde wonta te aɗa foti jogade jurum e mabɓe goto foof beel ene wona e comportement moƴƴo to banggue mbaadi to banggue yaadu to banggue gurdam wadde ɗum wona hunde webde wonta ɗum tagui min jettat Kaalaji Abdoulaye Wally Ndiaye laabi limtinɗi saabu kala ko mbaɗanmiɓe eɓe gandi mimi liggaki ɗum eɓe gandi mi dañani mi jogaki nanirɗe ngaalu goɗɗe fawde e mabɓe fof koye makko immoto kanko Kaalaji Abdoulaye Wally Ndiaye fewde e mabɓe ɗum tagui wona hunde wemde kono so tawi Allah rokkima fartangue mbawɗo hono noon tan a yettat Allah beltoɗa fartangue o Kaalaji Abdoulaye Wally Ndiaye e wawde wallude min hamin mbawa tamde ɓeɗo yimɓe e te kadi no mbimi nane ni omo jogui anniyaji goɗɗi caggal nde ɗum ɗo gasi saabu so gasi ko programme goɗɗi kadi jokkete yo Allah yettin tan so yettima kadi enen fof kadi tawtorɗen inchallahu taala gasi ha laaɓi kono noon kaw Abdoulaye Wally Ndiaye e waɓe no makko waɓe no Daoudou Moussa Dia mo wendu bosoyaɓe en jettatɓe jaranen ɓe ganden to banggue kaalirɗe caktirɗe kabaruji ɗi so tawi ɓe mbaɗiranno tan ko gartam eɗen mbawi wiide ɓe dañata gartam ɓe mbaɗata kono hol wasiye mbasoyɗa ɓeɗo ɗiɗo kaw Abdoulaye Wally e Daoudou Moussa Dia mo wendu bosoyaɓe e Harouna e yantude hanti ceerno Hamme en ceerno Abou en morlal jiiri woto ɓe jatiri caggal kadi woto ɓe jeeƴo so tawi tan ɓe jatiri caggal walla ɓe jeeƴima tan leñol ngol yeewe ko wayno Daoudou Moussa Dia no mbiruɗa joni ni ko wayno Kaalaji Abdoulaye Wally Ndiaye ni ko wayno Baba Ali Malal Diallo en ni yo haɓe no mabɓe ɓe ganduɗa goto foof wurani ko pulagu ngu ene jarani ɗum itta e warjede mum rokka yo pulagu ngu wuur woni darade waɗa radio darade waɗa télévision darade waɗa jayde foof koye gurdam pulagu ngu jeeya wadde ɓe en ngala jettoro fewde e mabɓe goto hen foof ɗo dariɗen eɗen jetta saabu won waɓe no mabɓe joguiɓe hono ngaaluji ɗi ɓe joguiɗe walla joguiɓe hono inɗe ɗe ɓe joguiɗe kono mbaɗani e pulagu te ene mbawno hen wadde so mbaɗi hen kadi hay hunde bonnata ɗumen kono ɓe ganduɗa daari ko guitta saliriji mumen ene mbaɗa e pulagu ko wayno musidɗo men Abdou won mo Amani TV ko liggotoɗo Amérique liggotono wonno e nder salari mum taƴa ara ene rokka yimɓeɓe gollide hono ɓe ene jette ene jarne ene duwane yo Allah sembin ɓe e nder leñol ngol woto ɓe jatiri caggal yoɓe gandu kala nde goto e mabɓe yatiri caggal tan leñol ngol yewete Kaalaji Abdoulaye Wally Ndiaye oɗo Daoudou Moussa Dia Baba Ali Malal mo radio fulɓe Abdou wone e waɓe no mabɓe ɓeɗo kala nde ɓe jatiri caggal e nder leñol ngol yeewe woto ɓe jati caggal enen noon eɗen caggal mabɓe eɗen ballaɓe e kala koɓe jiiɗi e kala noɓe cohlirma e daro darodade e mabɓe no Allah rokkidi hande Daoudou Moussa Dia rokki ɗum Abou Samba Diop ko Abdoulaye Wally Ndiaye Allah rokkimo Alaji Abou Ndiaye Ali Malal Baba Ali Malal Diallo Allah rokki Abdoulaye Ali donc Abdou to kam goto foof wonmo Allah rokki ɗum ganduɗa en daari won ɓen foof yo Allah nawru ɗum yesso jokkodiral ngal wuura ngal wona ngal heddo beele nafoore diino en wawa heɓade sanne ɗum noon a waynima mi waynima mi yettima no feewi saabu oɗo galle mi jokkodiri e makko guila teccaɗo mi sikki mankani duuɓi sappo walla duuɓi sappo e ɗiɗi sappo e tati mbiɗa andi galle o mbiɗa andi gardiɗo galle o mbiɗa andi fof gonɗo ɗo e galle he kadi goto fof waɗi fodde nde ina wona sababu yomi arɗo so mi ari ɗo e Dakar téléphone aji message uji ar guila e radio ngo ha e télévision Allah rokkani kam fartangue wawde arde ɗo so tawi ko hande Allah woni sababu te ko an woni sababu garmi ɗo mbiɗa yettuma mbiɗa jarnoma wona yawade ɓeeɗa wona lesɗinde kono hunde fof koye hoddiroji Allah yahata kala kadi ko Allah hoddiri nde Allah hoddiri nde ko nden wawata wonde wonno min mi adoraki tan goho ko wayno ayawu ni ɓurani ɗum hoto jinde jeehe Dakar TV wona sabu wona neɗɗo ayawu namdi ko neɗɗo joɗɗo namdi ko neɗɗo bawɗo ñantade namdi fof tawaka tawi tan ɗum tagui mi sohlani kono noon sa ɗaɓɓiri kam tan mi arata mi jeeya hen to banggue radio kadi
mi adoraki arde Dakar tan radio ji kewɗi nodda kam ar kono mi adoraki notoyade taw no mi andi mi alna ɗum gandal ko ganduɗa alna ɗum gandal kadi il faut lessikinɗa seeɗa tawi min jomɗa noorade yimɓe ɗo banggue wona yewade ɓe ala ko andude hooram e andude ko so andi no mbaɗa tan poftoɗa tagui mi arano kono Allah hoddiri hande mi ari mi yettima mi jarnima kadi mi duwanimama no fewi sanne eɗen ñaago Allah kadi yo Allah ɓeydu moƴƴere mi yi kadi bandiraɓe hewɓe ndewiɗo e nder yewtere nde ɓe ganduɗa ko seere ɓe parnortomi ha ko ɓoyani ko tan ko hammi Amadou liri e nder yewtere nde e ko wona kamɓe ceerno Cheikh Oumar Kane mi salminima no fewi sanne ceernam sehilam ko wona kamɓe mi rewidi kadi Tijani wonen ancien ministre de la culture ambassadeur Sénégal Canada ɓe kewi rewɓe ɗo nder yewtere nde ɓe ganduɗa ko faat professeur Marito Ñamen kadi mi rewidi yewtere nde no fewi ko noon kadi ndewidorimi kala ko watte e nder Pindi TV tawno min mbiɗe gonɗini e yidde ɗemgalam ngal e yidde leñol ɗum tagi kala ko dillata e pulaar o to banggue média ji ɗi kala ko kemmi hen fattangue tan mi yeɓat walla mi heeɗo walla mi weltoro saabu mi ala ko ɓuuri kañum mi nanta ɗemde goɗɗe ɗe mi nanta français mi nanta arabe mi nanta jolfe nanami tan ko pulaar ɗum tagi ko pulaar o ko yahata ko tan ɗum woni hen tagi feenuji men ɗi kañi tan jeeɓam kala ko ari hen kesji tan mi heño mi heeɗo kala ko ɓittumi so mi heɓani ɗum ñalawma tan jamma kam ƴettutana kam wooda émission mo jeeɓi mo ganduɗa ɗum ɗo mbiɗa dañi hen nafoore sanne enen foof noon ñembeten ko ceerno Hammi Amadou Ly enen fof kadi kanko kadi poɗɗen duwanade e yewtere ngaalu ñembende aɗa mi heewi wiide yimɓeɓe woto ñembo kono Hammi Ly ñembemo e baadi yewtere ngaalu ñembi hen tan ko jam hen ñambaten mo en jetti bandiraɓe garde mbi Amadou Tidiane Sy welnata en garde e belli maga ko chauffeur men noon kadi Amadou Tidiane Touré mo ganduɗa ko caméraman Dakar TV karalla men enen makko gardiɗo ten ko e dendagal bandiraɓe mi yetti on mi jarni on mi donima on yo Allah rokki wawtani kadi laabi kewɗi amin inchallah a jarama Seydi Ba Allah jarama o jarama Alhaji Abou Ndiaye nde tawno eɗen mbiya mbeɗo hen mi ala hen Allah joñotoɗa ha pellita en paami tigui pellital makko e darde makko rokkimo ko heeɓi ko ɗum ɗo ni Allah nan fodanimo ko heewi eɗen jogui jortoji wonde kanko mbo wonde almudo tigui rigui eɗen mbawno haalde haala ceerno mawɗo o jonoɗen hen kono e nder gurdam neɗɗo waɗi ko daawe waɗi ko cile kaalen kadi ni beela yimɓeɓe paama huli oɗo neɗɗo ɓe gandamo tigui darde nde o dari e holto ummi beela jangga waaɓen amen minen yonto aroɓe min eto janggude mabɓe ganda hanki ɓe wonɗo ɓe ndewi wonɗo kooce goni wonɗo gueye goni wonɗo toppi goni ɗum noon kamɓe goni ɓeɗo en duwantoɓe no fewi e leñol ngol ko haali ko foof no nanni ko sukaɓe yontam min tolnam yomin tinno min eto janggude mabɓe ceerno Hammi en nani on jii kanko no yondodiri e ceerno Ibrahima Saydou Dia gonɗinde ko o woni ceernam ina moƴƴi neɗɗo yo jogo ceerno jogoɗo ummi jogo tigui mo wiyata ko oɗo woni mo jowtimi fofam en jetti noon ɓen ɓe ganduɗa ko arduɓe makko ceerno Amadou Tidiani Sy yantude Tidiani Touré e Belli Ba kono kadi ni en jettat ɓen ɓe ganduɗa kadi nana jaada men guila yewtere nde fuɗɗi on mo ganduɗa ko Moussa Guissé mo ganduɗa kadi paɗe ɗe jogotoɗen ɗe kadi ɗeɗo ɗe ɓorneɗen ɗe ni ko kanko totti en ɗum ɗo ni ko kurus mo ganduɗa ko kanko totti en kanko Moussa Guissé gonɗo ɗo e lamorgo leydi Sénégal o totti en complète uji ɓorniɗen kono kadi en boni ɗo tonggode makko ko 77 944 76 73 77 944 76 73 woni Moussa mo ganduɗa ko Moussa Guissé ɗum ɗo ko kurus saɗa wirda wonata koye markude a joomata so tawi ko ɗiɗi ko hen darato so tawi ko tati ha ko jiɗɗa ko wirdude fof woni ɗiɗo kurusuji jawɗuɗe zaman ɗum ko kanko waɗi hen kono en jettat kadi ni paɗe ɗe baɗowo siras o ko Abou Ba e o mo ganduɗa ko Hammadou Sy ɗo Petrosen ɓe goni Abou Ba e Hammadou Sy kono en jetti ceerno Djiby Kane toon to France ceerno Djiby Kane toon to France e ceerno Yero Paati Sow ɓen en jettat ɓe no feewi ko accuɓe hakkillaji mumen e pulago ina gasa wonde noon ko diwan Madina Gounass to toon tigui ɓe jeeya kono noon ɓe goni ko toon to France to en calminiɓe no feewi konngol mbayni ko addi ɗum ko Alaji Keeja Sow o wi soodi gori leppuɗo ko jiinoɗo ɗum gila nde sojji gila hade mum leppu o wi soodi gori leppuɗo ko jiinoɗo ɗum hade mum leppu tongode temedere e nogas e ɗiɗi ko ɗo waynori ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon to caggal to ko Ali Fall yantude gando li Allah jaramon jarama